bismillah minen kam ala ko min gandi alaale ko min mbawi wonko tawɗa min noon an tan fewnuno tawi wona gardagol amen wona gardagol amen min mbawano ardanade joni ne wonno tawruɗa min tode woɗini Allah ɓoyeji ɗi ko heewi hen alhaali mum laaɓaɓe loroɓe ene gari ene lora wonɓe ɗon ɓe fof noon yettode woɗini Allah kala ko min kulanno ha feere leydi ndi e ɗe golle ko ganduɗa tubakoɓe Allah ne loowi e ɓerde mumen fattinande julɓe wonɓe e leydi ɓe e yidde yaltindeɓe e golleje ɗen gueɗe fof min gardi min gardani ɗum ɗum on ɗo min gardani adunaji amen wonde gurdameji amen alhaaliji amen fof min gardi min gardani kadi diine amen ɗo mom ɗo min gardani kadi sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde Allah waɗata min hen min sunniyankon tabiɓe hen assalamu aleykum ɓuura hen min maya hen calmini on e barkeji mon no mbaɗɗon nde Allah waɗata min kadi oɗon celli minal muɓe cheikhana Ahmada Tidiani jaɓaɓe Allah e nelaɗo jaɓaɓe ɗo cheikhana Ahmada Tidiani tawa gantu ala e ɗum e barke mon fofof eko ɓuuri ɗum eko ɓurti ɗum o Allah ne wawni on ɗum yettode woɗini Allah ni Allah waɗiri wadde min jettira ɗum Allah alhaaliji amen fof gila e ñabbuli amen huli amen e lusinaji min gala golle fofof amin gardi fof emin gardi min gandi kay yettode woɗini Allah gila min jiima haajuji fof kumti foti min kaalima min deƴƴi Allah noon muuyo min kaal min nannuma ɗum minenne kadi min jettiri ɗum Allah min mbima bisimilla ma allahumma salli ala rasulillah ceerno wi on jarama o wi bisimilla o nani no kaalirɗon ni o wi fofowne kadi ko ɗum goonga goɗɗo wonande ganduɗo ɗum o wi kono ganduɗo ɗum noon heewani anduɓe ɗum ɓe keewani o wi sa haali noon ko yimɓe ganda yimɓe jeddat ɗum dey tawda haali koɓe ganda o wi an muɗo wonko jolata e ɓerde mum o haalata ɗum koye ala an muɗo kay so yiiti gueɗe ɗiɗi on ne wawi haalde hunde fof so yiiti konngol Allah gargol e Bukhari tawi ko nelaɗo Allah habrata ɗum sallallahu alayhi wa sallam wonde la yazalu abdi ko hadisul qudsi mo Allah haali nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nantini ɗum la yazalu abdi seeratama cuɗam yatagarrabu ilayya ene malloromi binawafili e golle moƴƴe hatta uhibbahu ha mi yiɗamo fa ida ahbabtuhu somi yiɗimo tan kuntuhu mi wontamo o wi ɗum ko hadis celluɗo riwaya goɗɗo wi kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi mi wonta ko min woni nande makko ɗe o nanirta wa basarahu alladi yabsuru bihi wonta ko min Allah woni jiide makko ɗe wa yadahu allati yabsudu biha mi wonta ko min woni jungo makko ngo o jawlorto ngo o wi so neɗɗo andi ɗum andine kadi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde Allah tagimo waɗimo e nder tagore he lomto makko gila o feeñani ha nde o feeñi
gila o feeñine ha hande hay hunde dillata e aduna he so wona ko rewi e makko nde o wirni nde ko feeñɓe ɓe koye feeñɓe he o ƴettata o lomtina mo lomtini one o windanta ɗum kayit o tampanta ɗum e tinde o wurtat ɓerɗe juɓɓe tan e makko jaɓa mo jaɓanamo ɗum woni tampe makko sa yiiti ɗe geɗe ɗiɗi aɗa wawi haalirde ni mbaɗa mo kalata o wona kanko kalata sabu o anda ɗum o fotani noon kono so limama e ɓe o limtama e ɓe Allah wontata ɓe o wi Allah so wonti neɗɗo kay ko Allah gollanno ko aɗa wawi wiide ko kanko gollata ɗum o wi ɗum ko goonga celluɗo kono wona neɗɗo fof andi ɗum o wi ɗum waɗi hay so ɗum jole ɓernde almuɗon e o deƴƴat ɗum o haalata tan koɗo haaɗete sabu haali haala yo haala ɓure kaali ɓendu moƴƴi o wi omo salminen omo salmitoɓe no moƴƴi o wi omo salminora heen julɓe ɓe kala o wiide wonno yettode woodani Allah gila hanki ɗo gonduɗen o wiyeɗen ñaagi Allah kadi wondude ɗo ha janngo wona ñalɗi ɗi timmi ga e dendugol meɗen o wi so tawi en gayni ko Allah haaji sen gayni waynodirde e julɓe ɓe on saha ceerno cheikh ceerno Oumar e mawɓe heddiɓe ɓe o acci daɓe e moɗon ga mballodiron e maɓɓe nde wonno yimɓe so ndendi hunde ɓe ndendat ɓe kalda ɗum ƴeewen aljuma garowo o asen e asen mumen alen mum holto foti waɗoyeede on saha kaɓron ɗum yimɓe ɓe ɓe kootira ɗum ɓe mbawa yettinoyde ɗum julɓe heddiɓe ɓe beele so ɗum yontoyi tawa ko toon tan hawritoyte e on diwan o wi nokku oɗone nde wonno Allah hoddiri o diwan rendama e ko wona ɗo fof o wi oɗon ngalli e dow kaldigal mon e dow kawral moɗon wonde ñalɗi garoji ɗi aljuma e aset e alet yen mbaɗoy ɗum nokku maani tawaɗon teski hen on nokku ko taari ɗum e nokkuji ɓalliɗi ɗum ko tawaɗon teski newagol wawde yettade ɓen toon e on nokku ɓe jewtide kamɓene ko yewtaga ko o wi on aljumani so arti tawaɗon teski kadi banggue goɗɗo to fotata kadi renditoyede o wi ɗum ko ɗaccude ɗum e kaldigal moɗon tan ndendon hen onon fof keɗodiron hen